بإحسان واستن بسنته وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. قضاء الصلاة، yoɓugol julde. قضى يقضي قضاء. Oɗo قضى no gollitire e ma'anaaji buy. Si innaama قضى له, ɗo ko ñaawangol mo faveur makko. Ñaawa jonnita mo goonga. قضى عليه no fira piiji ɗiɗi. Ñaawugol jonnita mo ella. Fawa goɗɗum e hoore makko. No fira قضى عليه gaynugol mo, wargol mo lanna few. قضى إليه no fira humputugol mo, anndingol mo. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. Kono ɗo ko faandaa ko قضى yoɓugol, wonaa mo ñaawugol on. Si tawii huunde feƴƴiino, fewndo kadi haani waɗde ɗon nde waɗaaka fewndo ɗon, mo waɗoyi nde e zamanu aroowo yeeso on, ɗum ko wiyetee ko قضاء, ko yoɓugol. Sa waɗii huunde e zamanu ka wi'aa yo nde waɗe ɗon, ko أداء wiyetee tottugol. Yoɓugol julde, bi maanaa waɗoygol julde nden, tawa fewndo ka sariya on wi'ino yo nde waɗe ɗon feƴƴi. Zamanu mayre on feƴƴi, waɗoyande non yeeso ton. Ɗum woni yoɓugol. اتفق العلماء, annduɓe ɓen fotti, على أن قضاء الصلاة, wonde yoɓugol julde nden واجب no waɗɗii, على الناسي e yejjutuɗo haa zamanu mayre on feƴƴi, waqtu mayre on feƴƴi, والنائم e ɗaaniiɗo kadi haa zamanu on feƴƴi, o finoygol tawa waqtu on yawti. Yejjutuɗo on, haqqille makko hucca few fii julde nden. O haqqille ɗen artoygol o annda fii julde nden tawa zamanu on feƴƴi. Fottanaama ɓee ɗoo ɗiɗo no farliiɓe, no waɗɗiiɓe yoɓugol nden julde feƴƴunde e on waqtu mun ɗon, tawi oɗa no yejjiti, oɗa kadi no ɗaani. لما تقدم, sabu ko ardii kon, ko attaa kon yewteede, من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, e maaku Nelaaɗo on, yo Allah juulu e makko hisina mo, o maaki, إنه, ko haani anndugol kon, ليس في النوم تفريط, e nder ɗoyngol welsindaare alaa e mum. Bi maanaa ko neɗɗo waɗaali kon tawa himo ɗaani, o wiyataake ko welsindaare. إنما التفريط, anndu welsindaare nden ko woni, maa ko wonata في اليقظة, ko e nder pinal, ko nder ka on tigi fini ɗon, ko si on tigi no fini, o waɗaali huunde fewndo ka nde haani waɗde ɗon, o welsindike, ko ɗo wiyetee oɗo ko welsindiiɗo. فإذا نسي أحد صلاة, si goɗɗo yejjitii julde, أو نام عنها, maa o ɗaanike nden julde ɗon haa nde feƴƴirii mo, فليصلها, yo juuloy nden julde ɗon, إذا ذكرها, si o annditii nde, hay si waqtu mayre on feƴƴii. O welsindaaki, hari mo ɗaani. On tigi, o waalike e, wi'en, 0 heure. O finoygol wo 6 heures bimbi. Juulanooma artaama, hentinoke. Fewndo ɗon o fini. Aɗa maaki yo juulu fewndo ɗon. O hadis ɗo, Abu Dawud no fillii mo, e woɓɓe goo, Cheikhul Albani wi'i himo selli. Wal mughma alayhi la qadaa alayhi. Faɗɗaaɗo haa waqtu on feƴƴi few zamanu makko on, so o ɗiwtoyi, oɗo kadi o yoɓata ko o faɗɗaa kon fewndu mum. Illa idha afaqa fi waqtin yudriku fihi at-taharata wad-dukhula fi salati. Sina hara o ɗiwtoyi e nder waqtu tawa ko on waqtu ɗon no lutti, waqtu julde no lutti beru, ko wawata laɓɓinaade o fuɗɗo julde nden. Innen on tigi faɗɗaama ɓorde 12h30. O ɗiwtoygol wo 18h. Ɗo waqtu on no lutti beru ko o salli goo, o juula fana on darɗe nayi, o fuɗɗo alansara hay si ko darnde wootere. Si naange muta. Si tawi o ɗiwtoygol ko beru darɗe nayi pet ko juuletee lutti, tawa ko o timminoowo le ɓay himo ka makko na o seteejo, ɗo haray fana on o yoɓata, ko alansara on o juulata. Si o ɗiwti ba, tawi ko o salli ko o juula darnde wootere pet, tawa naange muti, ɗo kadi ko alansara tun o juulata, fana on o juulataamo. Ko wano noon waktuuji luttuɗi ɗin. Ɗen anndi fana e alansara no hawti waktu loro. Wano woni noon futuro e geeƴe no hawti waktu loro. Faqad rawa Abdurrazzaq an Nafi'in. Abdurrazzaq fillike itti e Nafi. Anna ibna Umara, wonde Abdullah ibn Umar, ishtaka marratan, ñande go o wullitike, mana o heɓi muuseendi, muusaama. Ghuliba fiha ala aqlihi, o foola e nder nden muuseendi o wulliti e haqqille makko ɗen. Mana haqqille ɗen wirni fes. Hatta taraka salata, ha o acci juulugol, o juulaali. Tawi na ɗum o helni. Haqqille makko huccani juulugol fes sabu muuseendi ndin. Thumma afaqa, refti o maƴoyi, o ɗiwti, muuseendi ndin iwi, falam yusalli, o juulaali ma taraka min as-salati, ko accuno juulugol kon fewndo ko tawata haqqille makko ɗen hari hucci, sabu nawnaare nden, sabu ella heɓuɗo mo on. Ɗum ɗo ko sahaabaajo waɗi. Ko yowiti e diina, ko faamortaako tun haqqille. Holli wonde himo humpiti wonde Nelaaɗo ko non yamiri yo gerde. Wa an Ibni Jurayjin, ittama o Ibnu Jurayj, an Ibni Tawusin, o itti e Ibnu Tawus, an abihi, on ɗon itti e Tawus, wonde Tawus wi, Tawus ibnu Kaysan, gooto e kibaru tabi'in, o wi, "Idha ughmiya ala al-maridi," si tawi nawnuɗo on faɗɗama, summa aqala, refti o heɓoy haqqille, lam yu'idi salata, o fillata ko julde feƴƴunonde e nder, e fewndo ka o faɗɗa ɗo. Qala Ma'mar, Ma'mar wi, "Sa'altu Zuhriya." Mi landike Zuhri, Muhammad ibn Zuhri, mi landike mo anil mughma alayhi, fi faɗɗaɗo, ha waqtu feƴƴiri mo. Fa qala, o wi kanko Zuhri, "La yaqdi," on tigi yoɓata. Wa an Hammad ibn Salamata, oɗo Hammad ibn Salama, ko e fuqaha en o jeeya. An Yunus ibn Ubaydin, an al-Hasan al-Basri, wa Muhammad ibn Sirin. Al-Hasan al-Basri, Muhammad ibn Sirin, ɓe ɗo ko kibaru tabi'in. Annahuma qala fil mughma alayhi, ɓe wi'i fi faɗɗaɗo, "La yu'idu salata allati afaqa indaha." O yoɓata julde nde o ɗiwti nde e muɗum. Kono ɗo ko fanda, ko si tawi o ɗiwtugol, tawa waqtu mayre on feƴƴi. Ma himo ɗiwta, waqtu on no lanna. Wa amma tariku li salati amdan, amma accuɗo juulugol sabu tembete. O yejjita, o tewi pas, o acci ha waqtu on feƴƴiri mo kon. Kono no waɗɗi mo yoɓugol. Non ɗum woni madhab Imam Malik, e Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad fi riwaya. Wa qala Ibnu Taymiyata, Ibnu Taymiyata o maaki, tariku salati amdan, accuɗo julde e hoore tembete, la yushra'u lahu qada'uha, law, bal yukthiru min at-tatawwu'i, accu kan yo hebbin naafe ɗen, kono nden ɗon kan lanni. Wa qad waffa Ibnu Hazmin hadhihi al-mas'alata haqqaha min al-bahthi. Ibnu Hazm o timminani o mas'ala ɗo haqqe makko on ka ɗaɓɓutugol. O wiƴƴitike e o mas'ala ɗo, o accaali hay huunde. Fa awradna ma dhakarahu fiha mulakhasan. O wi en adday, en jolnay ko o janti kon e nder o mas'ala ɗo, hara kono ko suuta ɗum, ko ñogga ɗum. Qala, kanko Ibnu Hazm o wi, ɗo ko ka muhalla makko woni. O wi, wa amma man ta'ammada, amma on tewiɗo taraka salata, aw man ta'ammada tarka salati, mo tewike tertike julde, hatta kharaja waqtuha, ha waqtu mayre on yalti, hadha, o ɗo, la yaqdiru, o mara feere, ala qada'iha, yoɓugol nde, abadan, ha pooma. Fal yukthir, yo ɗuɗɗin, min fi'lil khayri, waɗugol ko moƴƴi, golleji moƴƴi, yo ɗuɗɗin ɗum. Wa salati tatawwu'i, yo hebbin julde naafilo. Li yuthqila mizanahu, fi yo teddinoy peesirgal makko ngal yawmal qiyamati, ñalorma darngal. Wal yatub, yo tuubu ka Allah. Wal yastaghfirillaha, yo insino ka Allah azza wa jal. Wa qala Abu Hanifata wa Malik wa Shafi'i yaqdiha. Ɓeeɗo ɓe inni on tigi yoɓay nde. Ba'da khurujil waqti, ɓaawo waqtu on feƴƴi. Hatta inna Malikan wa Aba Hanifata qala, hay wurin Maliki Abu Hanifa ɓe maaki, man ta'ammada tarka salat, man ta'ammada tarka salati, mo tewike accugol julde, aw salawati, ma julɗeele, fa innahu, no kanko, yusalliha, o juulayɗe, qabla allati hadara waqtuha, ko adii o juulugol nden nde waqtu muɗum hewti tawa fewndi. In kanat, si tawi woni, allati nden, ta'ammada tarkaha, nde o acci, nde o tewi accugol ɗum, khamsa salawatin, ko julɗeele joyi, fa aqalla, ma hara timmaali, julɗeele joyi. Sawa'an, foti non, kharaja waqtul hadirati, yalti kadi waqtu fewndinde nden, aw lam yakhruj, ma hara waqtu mayre o yaltaali. Hay si waqtu mayre o yaltay, ɗe fof ɗe wona yoɓeteeɗe, kono ko yo fuɗɗo taw yoɓugol ɗe ya feƴƴunooɗe. Wa in kanat allati ta'ammada tarkaha, si tawi nde nde o tewi accugol nde, khamsa salawatin fa aqalla, la, fa in kanat akthara min khamsi salawatin, si tawi accaɗe ɗen no ɓuri julɗeele jowi, bada'a bil hadirati, o fuɗɗoray fewndinde nden, nde waqtu muɗum fewndi nden. Kamɓe ɗo ko noon ɓe yaari. Taban kono no, Imam Malik no jogii konngol bal, ko ɗum ɗon woni madhabu on. Si tawi nden ɗon waqtu mayre on feƴƴay, la, wona ɗum woni madhabu on de, kono ko ɗum ɗon ɓuri sellude ka madhab. Si tawi nden fewndu ɗon kadi, so wiigol o juuleede e feƴƴude fop, adday haa nden ɗon kadi waqtu mayre on feƴƴa, ko yo juulu nden ɗon tawa. Nden ɗon kam wona tottaande, on tuma non o yoɓa ɗeya. Wota ko maayi kon, taw on tigi hilno ko maayi, haa ko wuuri kon kadi maaya. Tawale mo waawno etaade hara ko wuuri ɗon kon maayaali. Si tawi woni waktuuji jeego feƴƴuɗi, tawti waktu fewndiiɗo on. Ɗo, ɓorde waktu jeego heɓi dow, tawa ɗin ɗon fof ko feƴƴuɗi, o juulaali ɗi. Julde goo aroyi, ko yo fuɗɗor nden ɗon, o juula nde non si o yoɓa ndeya. Ɗum ɗo e madhabu on konngol gootol. Si tawi ko julɗeele tati feƴƴi, ɗe o juulaali, nayaɓere nden fewndike, E madhab on konngol gootol, ko wonta ko yo fuɗɗor ɗeya taw o juula ɗe, on tumaati noon o juula fewninde. Amma si nayi feƴƴi, ko jowaɓere nden fewndi. Ɗo ko buy kontete, si en wi ko ɗe buy, haray ko fewninde nden taw juulete, si ɗen ɗon yoɓe. Ka ko seeɗa, si ko seeɗa wiɗen, haray ko ɗen ɗon juulete, si fewninde nden juule. No waɗi ka madhab Imam Malik no mari konnguri ɗiɗi. Ɓuri lollude kon ko wonde ko ɗen ɗon taho yoɓete, noon si o juula fewninde nden. Tayyib. Kono kamɓe no ɓe addirta masala on non, wona tewiiɗo acci julɗe ɗen. Ɓe innay tun, eni ko mo, man taraka salata, aw man fatatu salawat, mo julɗe le faatori ɗum. No e hara on to yejjutu, no ara mo ɗaani, no waawi, no waawi. Wona tembete. Kono noon kamɓe, hay si ko tembete kadi on tigi yoɓay goy. Tayyib. O wi, "Burhanu sihhati qawlina," dalil sellugol konngol amen ngol. Hombo wi ɗum ɗo? Ibnu Hazm. Ko haala Ibnu Hazm, o ɗo woni e eggude fewndo ɗum. Ibnu Hazm o fuɗɗori kanko madhab makko on, ko wonde mo tewi ke pas acci julde haa waktu mayre o yalti, lanni du'ondirama nden ɗon o wawata nde hettude hannde kadi aduna. O wi'aaka kadi yo juulu nde. So o juuli kadi nafata. Honno ngo ɗaɓɓira? Tuubugol, toro Allah yo Allah yaafo. Insino ka Allah. Hebbina naafilooji e waɗugol moƴƴereeji, waɗa sadakaaji, waɗa du'aaji. La'alla ɗum ɗon, baraaji ko woni waɗi ɗon ko, ko moƴƴi, waaway lontinoyde nde julde nde o juulaali ɗa, ka waɗoygol ka peesirde makko yawmal qiyama. O, kanko ko ɗum o wi, o wi ko ɗum ɗo woni toon. Taban ɗum ko riwaya Imam Ahmad, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, ko ɗum ɓe sembini. Mi tañi Cheikh Albani kadi ko ɗum madhab makko. O addi noon konngol ɓe almaami ɓe ɗa tato. O wino jooni dalil ko hollata konngol amen ko min wi ko no selli wonde na yonti yoɓude few, o mara feere yoɓugol nde. Qawlullahi ta'ala, konngol Allah towɗon ka o wi, "Fa waylun lil musallina," cattal lette wonani juulooɓe wonde acca wonde. Alladina ɓen, hum kamɓe, an salatihim, gaayi julde maɓɓe nden, sahuna heɓe welsindi, gaayi, wona e nder julde maɓɓe nden heɓe welsindi. Si tawino ko woni alladina hum fi salatihim sahun, harayno ko albala o. Kono sinnama an, an ɗo welsinagol ka nder julde, ko on tigi no juula, haqqille makko ɗen wonde yalta e nder julde nden, yaha miijo piiji goɗɗi goo. Si ko ɗum ɗon ɗum hara ɓen ɗon waɗa ɓe ɗum hara ko waylu wonde ɓe waylu ko lette sattuɗe, harayno ko musiba. Kono innama an, si innama an, ko tettagol hunde nden few, mana ko accooɓe juulugol ngol fes, assalam melew ɓe juulata. Ɓeeɗo cattalette wonaniiɓe. Wa qawluhu ta'ala, e konngol towɗon ka o wii, "Fa khalafa min ba'dihim," lontiiɓe ɓaawo maɓɓe, khalfun, lontotooɓe goo, adaa'u salata, ɓe yeebi julde nden, wattaba'u shahawati, ɓe jokki mbelayeeji ɗin, fa sawfa yalqawna ghayya, ɓe no jogori hawroygol e lette sattuɗe. Ɗo adaa'u salata, ɓe yeebi julde nden, ɓe terti fes. Falaw kana al-amidu, si tawi no woni tewiɗo, li tarki salati, accugol julde, mudrikan laha, himo wawi heɓɓitade nde hewtonde, ba'da khuruji waqtiha, ɓawo yaltugol waktu mayre, lama kan lahul waylu, haray no waylu alanamo, o heɓatano lette. Wala laqiya al ghayya, o hawratano kadi e ɗe lette ɗo. Wiyama waylu e ghayyu ko koloyji wonɗi ka nder yiite. Yiite wonge e nder ɗin koloyji ɗon, hay giiteeli luttuɗin no toro Allah yo Allah dandu jillindirgol ɗum e ɗen, e ngen yiite ɗon. Hay giiteeli ɗin no moolo Allah e ngen yiite ɗon. Ɓay Mboddi no wara mboddi. No ara ɓurdugol. Ɓe wi ko ɗum woni gay, ko ɗum kadi waylu. Woɓɓe inni ko kala lette sattuɗe, ɓurɗe sattuɗe ɗen, kadi lette hattoyi ɗon, ɗum wiyete ko wayl, ma wiyete ko gay. Si tawi no tewiɗo acci julde, si mo wawi nde heɓɓitoyade ɓawo waktu mayre on feƴƴi, yanayno o ala ɗi kambaji ɗo. O wi, "Kama la wayla wala ghayya liman akhkharaha ila akhiri waqtiha, alladhi yakunu mudrikan laha." O wi, wano woniri non, waylu alana, ghayyu alana, nennuɗo julde nden haa ka lannugol waktu mayre on, ɓay on o wonay hewtiiɗo nde. Mo acci jooni haa waktu on lutti gokku tun ni, hara waktu makko on lanni. O juuli fewndo ɗon, o kambiranaka waylu wona ghayyu. Si tawi no oɗa kadi accuɗo haa waktu on feƴƴi few, juuloyi, kan kadi ɗum harayno o wiyete o hendike julde nden, o hewtiinde, harayno o kanko e oɗa ɓe fota. Wa aydan fahin, fa inna Allaha ta'ala, tabiti Allah towɗo on, ja'ala, o waɗani, li kulli salati fardin, kala julde farilla, waqtan, waɗi ɗum waqtu, muhaddada tarafayni, happanaɗo cenɗe ɗen ɗiɗi, ka fuɗɗoto ɗon e ka hattata ɗon. Yadkhulu fi hini mahdudin, julde nden no fuɗɗo e saanga happaɗo, wa yabtulu fi waqtin muhaddadin aw mahdudin, o bonoya e waqtu kadi happaɗo. Fala farqa, serta, ala ko sendi bayna man sallaha, hakkunde on julɗo nden ɗon julde, qabla waqtiha, ko adi waqtu mayre on natude, wa bayna man sallaha, e hakkunde on julɗo nden ɗon julde, ba'da waqtiha, ɓa waqtu mayre on yalti. Li anna kilayhima, sabu kamɓe ɗiɗo no, salla fi ghayril waqti, ɓe juuli tawi na fewndo waqtu julde nden. Wa laysa hadha qiyasan li ahadihima ala al-akhar. O dogi ɗo, o wi ɗum ɗo wona wigol ko eɓɓugol oya e hoore oya. On andi kanko Ibnu Hazm, Zahiriya ɓe jaɓa qiyas few. Hiɓɓinirgol piiji innawa ɗum ɗo joni, e ɗum ɗo no nandi joni, ƴette ñawore ɗum ɗa wattanen ɗum ɗo, ɓe ala ɗon ko wiyete qiyas few. Ɗo noon wayi wasi tawi o eɓɓi juulugol ɓaawo waktu on yalti, o eɓɓi ɗum e juulugol julde nden ado waktu mayre on fuɗɗaade. Himo andi ɓeya, qayyasun, qiisotoɓe inne joni, "Ah, men nangima." A wino qiyas, ala gollitiri qiyas. Kisan o dogi ɗo o heɓɓiti o inni. Ɗum ɗo nawigol ko qiyas goy. Wattane fondo. Tayyib. Ah, joni, yiyet, holli men noon wonde ɗum ɗo na qiyas. O wi, "Wa laysa hadha qiyasan li ahadihima ala al-akhar, bal huma sawa'un fi ta'addi hududillahi ta'ala." O wi, kanji ɗi noon, hiɗi fota, fof ko jaggutugol keerol Allah ngol, ko yawtugol keerol Allah ngol. Imma ko yawtirgol ɗa ɓaawo, ɗa ko yawtirgol yeeso. Wa qad qala Allahu ta'ala, gonɗi Allah to ɗo o wi, "Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu." Mo jaggiti keeri Allah ɗin, haray o tooñi hoore makko. Jaggutugol keerol Allah ngol ko feƴƴugol ko o siifi ɗum. Imma feƴƴa yaara ɓaawo, ma feƴƴa yaara yeeso. Naam, ɗo jaɓoɓe qiyas ɓen, kamɓe ko qiyas ɓe waɗi. No annda kan no fottana wonde waktu on o hewtaali, julde nden waktu mayre on hewtaali. On tigi juulinde. Tawi na renndingol hakkunde waktuuji ɗiɗi renndinteeɗi, no fottana haray ko sama kala o waɗi o juulaali nden ɗon julde nde kontataake few. On tigi on haa wona 11 heures ɗo, 10 heures, o juula ɗon fana. O woye. Ko waɗi ka o fuɗɗoto ɗon hewtaali. Ɗum ɗo no fottana, ijma. Ɓeeno ɓeyni jooni, awa qiisoɗen ɗo, Mo acci kadi haa waktu on feƴƴi tawi na nganto o juulo yeeso ton, haray no fota. Oɗa juulo ado waktu on naatude, oɗa juulo e ɓaawo waktu on feƴƴi. O wi ɗo maana Allah ɗi waktuuji farilla, himo waɗani ɗi keerol cende ɗiɗi. Kadi fuɗɗotoo ɗon e kadi hattoyta ɗon. Kala ɗe julɗen ɗo jowino. Julde be no mari ka fuɗɗotoo, no mari ka lannoyta. Ka. Ko ɗum waɗi Jibril alayhi salam o arno o holli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko honto waktuuji ɗi fuɗɗotoo, ko honto kadi ɗi hattata. Fana on, ka aran on o julni mo, ɓaawo naange liiƴike e hoore tun seeɗa ni. Alansara on o julni mo ɓaawo ɗowdi huunde kala foti wa mayri, wa mum. Futuro on ɓaawo naange muti. Geeƴe ɗen ɓaawo mboɗe mboɗeeri ndin muti. Subaka on ɓaawo fajiri ndin feeri. Ɗo o holli fuɗɗoore nden ni. Lannoode nden, fana on, nden ñallal ɗimmal ngal o acci haa ka o juuluno alansara on ɗon hanki, o juuli ɗon fana on. Holli ko ɗon fana on hattata. O acci alansara on haa ɗowdi huunde kala foti wa mum laawi ɗiɗi. O juuli ɗon alansara on. E on ɗon hadis futuro on ka o juuluno mo hanki ɗon, ko ɗon o juuli mo kadi hannde. Geeƴe ɗen, o juuloygol geeƴe ɗen ɓaawo jemma on feccike hakkunde. E riwaaya goo wi'i tataɓal aranal ngal lanni. Subaka on, o acci haa henti few, tawi sa haynike goɗɗo to ayna hino ko moodi kaari ni. O julni mo ɗon subaka on, o inni julde nden ko hakkunde ɗum ɗo. Oɗo hadis no ka Sunan, Sunanu Tirmidhi, no Abi Dawud, ka Musnad Imam Ahmad, e defte bus, defte sunna himo selli ken. Kono hadis goɗɗo go, hadis Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu. Hadis Abu Umama ka ko mo megiti. Hadis goɗɗo go arɗo ka Sahih Muslim. Goɗɗo go ari tawi Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, ene, ɗe julɗeele ko honde waktuuji majje fuɗɗoto, ko honde lannata?" Nelaaɗo maaki, "Wonden ɗo, juuliden ɗo." Fana on, naange liiƴi e hoore tun o juuli fana. Alansara on, ɗowdi huunde kala foti e mayri tun o juuli alansara. Futuro on, naange muti tun o juuli futuro. Geeƴe ɗen, mboɗe mboɗeeri ndin muti tun o juuli geeƴe. Subaka on, fajiri ndin feerugol o juuli subaka. Janngo mum, fana on o acci haa ka o juulno alansara on ɗon hanki, o juuli ɗon fana on. Alansara on o acci haa ɗowdi huunde kala foti wa mum laawi ɗiɗi, o juuli ɗon kadi alansara on. Ɗo, ɗum ɗo fof no feppi. Hadis Imamati Jibril e o hadis ɗo. Futuro on, hannde o acci haa mboɗe mboɗeeri ndin muti. Ka mutata ɗon, tagriban ka o juuluno geeƴe ɗen ɗon hanki, o juuli ɗon futuro. Geeƴe ɗen o acci haa jemma on fecci hakkunde, o juuli geeƴe. Subaka on o acci haa henti feŋ, o juuli subaka on. O inni, "Honto lanndinoo ɗon?" O inni, "Hino lam." O inni, "A yii ɗum ɗo? Awa ko ni." Oɗo hadis ɓuri taban si ɗi fof ɗi selli, kono ko selli kon kadi no woodi ko woni ken, no woodi tawa wonaa ken. Oɗo hadis wonɗo ko Sahih Muslim, ko ken. Oɗo holli futuro kadi no yaaji, waktu muwassa. Almuhim ko faaɗe wiide ɗo, waktuuji ɗin no mari kadi fuɗɗi, julɗel no mari ka waktu mum fuɗɗi, no mari ko waktu mum hatti. Ɓay sellataa ka tewoɗaa pas juulaa ado waktu on naatude, sellataa ka tewoɗaa pas acca haa waktu on feƴƴa si juulaa. Ɗum ɗo, no jeyaa e daliiji ɗin. O wi, "Wa aydan kadi, fa inna al-qadaa ijabu shar'in." Wo yoɓugol ngol ko waɗugol sharia. "Wa shar'u la yajuzu li ghayri Allahi ta'ala ala lisani rasuli sallallahu alayhi wa sallam." Shar'ingol Dagataako hara na Allah shar'ini ɗum ɗon e ɗenngal Nulaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Mana wi'ugol yoɓu. Yamirooje arda ɗen, ko wi'i ya juulu waqtu on fewndo makko. Ko ɗum Allah yamiri, ko ɗum Nulaaɗo yamiri. Tewiiɗo acci haa waqtu on feƴƴi, en heɓataa aaya wiiɗo mo yo juulu, en heɓataa hadiisi wiiɗo mo yo juulu. Jooni non enen yen wiide mo yo juulu. Wi'ugol yo juulu, ɗum ko shar'ingol. Ko honto cippuɗen? O wi, "Fa nas'alu man awjaba ala al-aamidi qadaa ma ta'ammada tarkahu min as-salaati." Lanndoɗen, ko hombo waɗɗini e hoore tewiiɗo pas terti juulugol julde haa waktu mayre on feƴƴi? Ko hombo farli e makko yoɓugol ko o tewino o terti haa waktu mum feƴƴi kon e julde? Akhbirna an hadhihi as-salah allati ta'muruhu bi fi'liha, a hiya allati amarahu Allahu biha, am hiya ghayruha? Jooni yeetii men, an wonɗo e wiide o yo o yoɓu, yo juulu ɓaawo waktu on feƴƴi fes. Nde julde nde wonɗaa yamirde mo yo waɗu nde, ene, ko nden Allah yamirnoo mo yo waɗu? Nde Allah yamirnoo mo yo waɗu nden, fewndu mum on feƴƴi. Kaa awa nde ɗoo ko wonde goo. Fa in qaalu, si ɓe inni, hiya, hiya, ko nden tigi nde Allah wi'no ko on fanaa mo o, Allah wi'no yo juulu, o juulaali mo fewndo ka Allah wi'i yo juulu ɗon, ko on men woni e wi'de mo yo juulu ɗo. Qulna lahum, o wi'i, wi'en ɓe, jaaboɗen ɓe, fal aamidu li tarkiha laysa aasiyan. Fal aamidu li tarkiha laysa aasiyan. O wi'i tewiiɗo acci nde wonaa yedduɗo. Li annahu qad fa'ala. O wi'i ɗo, fal aamidu li tarkiha laysa aasiyan. Tewiiɗo acci julde nden wonaa o yedduɗo. Idan maana wonaa o yedduɗo. Li annahu qad fa'ala ma amarahu Allahu ta'ala. So on wi'ii jooni, ko nde julde nde Allah yamirnoo mo yo juulu, ko nden onon kadi yamirɗon mo yo juulu. Awa jooni, maana tewiiɗo acci julde haa waktu mayre on feƴƴi, wonaa o yedduɗo Allah. Sabu himo waɗde ko Allah yamiri mo kon. Wala isma, haray o maraa bakkaatu. Ala qawlikum, e ngol konngol mon ɗo. Wala malamata, feloore alaa kadi, ala man ta'ammada tarka salati, tewiiɗo acci julde, hatta yakhruja waqtuha, waktu mayre on feƴƴa. Wa hada la yaqulu muslimun. Ko ɗum ɗo Ibnu Hazm, ɗum ɗo yimɓe haykiri mo fayda. Ndaari himo anndi ɗum ɗo, Imam Malik ko ɗum wi, Abu Hanifa ko ɗum wi, Shafi'i ko ɗum wi. Moy na julɗo wowlta ɗum? Yani ɓe ɗo na ɓe julɓe. Wa shadidu lisan, ɗenngal makko ngal no wuli haa feƴƴi. Taba ma'ana mum kanko no faamiri non, o wi jooni si tawi onon jooni on wi goɗɗo fewndo ɗo ni, o wi min mi juulaano fana, alansara fof. Fii on ɗum, mi juulaano tun. Miɗo anndi no waɗɗimi kono naande ma dow ko nganndu, kono mi juulaano. He, juulu, juulu fana e alansara. Ko fana e alansara mo Allah wi'no mo yo juulu on, ko on o woni e juulde ɗo. Si en wi hii, ko on o woni e juulde ɗo. Awa ko Allah yamirnoo mo kon, ko ɗum o woni e waɗde fewndo, o alaa bakkaatu, o yedda Allah. Parce que ko Allah wi'no mo yo waɗu kon, himo waɗde ɗum. O wi ɗum ɗo, goɗɗo wowlta ɗum ɗo. O wi ɗum ɗo, ɗum ɗo nana haqqille ƴetta few. O wi, wa in qalu laysat hiya allati amara Allahu ta'ala biha, qulna sadaqtum, wa fi hadha kifaya, idh aqarru bi annahum amaruhu bima lam ya'murhu bihi Allahu ta'ala. Si on inni nde julde nde wiɗon yo o juulu ɗo, wona ndeya nde Allah wino yo juulu. Joni wona fana e alansara mo Allah wino yo juulu on, wona ɗen ɗe Allah wino yo juulu fana e alansara, wona on wiɗen yo juulu ɗo fana e alansara. Ko fana e alansara goɗɗo go. O wi, "Mais wiya, eyo, ɗum ko ɗo woni gonga ka." On gongi, kon ɗum ɗo gayni. E jaka, onon on yamirimo ko Allah yamira. Wona julde nde Allah yamirimo yamirɗon, Allah walla on yoɓon mo to. O wi falsafa. Ko ni karamo koɓɓe wonde ɓe nangidiray. Ha tawa ene foti ha. Ha. Kono so tawi joni, so yii joni, Ibnu Qudama no rutta ɗum, tawa ɗum kadi no foti. O wi, "Summa nas'aluhum," o wi, "Fayin kadi lando ɗen ɓe, amman ta'ammada tarka salati, on tewiɗo accugol julde, ba'dal waqti, ɓaawo waqtu mayre on." Ata'atun hiya am ma'siya? Yani, tewiɗo acci julde nden ha waqtu mayre on feƴƴi. Haray on tewagol acca ɗon ko ɗoftare ka ko yeddugol Allah. Fa in qalu ta'atun, khalafu ijma' ahli al-islami kullihim al-mutayaqqani wa khalafu al-Qur'ana wa sunna thabita. Si ɓe inni hi accugol ɗon hara juulali waqtu on ha o feƴƴa, ɗum ɗon ko ɗoftare. Ɓe lundike ko yimɓe l'islam ɓen fof fotti e hoore mum. Fottangol pellettiwol. Ɓe lundike Alqur'ana e sunna tabutuɗo. Wa in qalu hiya ma'siyatun, si ɓe inni ɗum ɗo haray ko yeddugol, mana nden julde juuloyande, ɓaawo tewagol acca waqtu mayre on, ha waqtu mayre on feƴƴa. Juuloygol ɗon haray ko yeddugol, sadaku haray ɓe goongi. Wa min al batili, no jeya ko woni mere, an tanuba al ma'siyatu ani ta'ati, nde yeddugol lontoto ɗoftagol. Itta ɗoftare, watta yeddugol Allah. Ina joni, awa yeddugol ngol yo lontano en ɗo ɗoftare nde. Wa aidan fahi, fa inna Allaha ta'ala, tabiti wonde Allah towɗo on, kadi haddada, o happi, o dotti awqata salawati, awqata salati, waqtuji julde nden, ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, e ɗengal nelaɗo Allah on, wa ja'ala li kulli waqti salatin minha awwalan, o waɗani kala julde waqtu e fuɗɗore nden, laysa ma qablahu waqtan, ko wonti ɓaawo ɗum kon wona waqtu mayre, laysa waqtan li ta'diyatiha, wona waqtu fi tottugol nde. Wa akhiran, o waɗani kadi julde be julde, waqtu mum lannode, sakkitore nden, laysa ma ba'dahu waqtan li ta'diyatiha, ko wono yeeso ɗon kon wona waqtu fi tottugol nde. Hadha ma la khilafa fihi min ahadin min al umma. Ɗum ɗo koko tawata luutodira ala, gooto yedda al ɗum ɗo e moften laaro ɗen. Mana o waɗani julde nden waqtu. On waqtu no mari fuɗɗode. Nden fuɗɗode ɗon, ko adi nden fuɗɗode ɗon, wona waqtu gasayɗo tottede nden julde ɗon. O waɗani kadi waqtu lannode. Si timmoyi on waqtu on timmi, ko woni yeeso ton kon wona waqtu fi tottugol nden julde. Ɓaawo ko woni ko adi fuɗɗagol julde nden, ɗum na waqtu fi mayre, haray kadi ko wonoyi kande lanni ɗon, ko wonoyi toni ton kon wona waqtu fi mayre. Falaw jaza ada'uha ba'dal waqti. Si tawi dagike tottugol nde ɓaawo waqtu on feƴƴi, lama kana li tahdidihi alayhi salamu akhira waqtiha ma'na. Haray latanaki happugol mo kanko nelaɗo, lannode waqtu on, haray ɗum alano ma'na. Si tawi a juulayde hay si waqtu on feƴƴi, kono laaɗo wino ko ɗo hattata ko haray nafoore ala. Tawi laaɗo maaki ko ɗo hattata, tawi ɗo wawi waɗude yeeso ton, haray ko o wi ko ɗo hattata ko haray ko sama kala. Wala kana lagwan min al-kalami, ɗum wonayno haala mereha. Wa hasha lillahi, woɗɗitike Allah. Allah woɗɗinti min hadha, e ɗum ɗo Nulaaɗo makko on. Wa aidan fahim, fa inna kulla amalin ulliqa bi waqtin mahdudin, anndu kala golle yowaaɗe e waktu happaaɗo, fa innahu la yasihhu fi ghayri waqtihi, ɗum ɗon sellata sina fewndo waktu mum on. Walaw sahha fi ghayri dhalika al-waqti, si tawi ɗum selli waɗugol hara na e on waktu mo ɗum yowa e hoore mum, lama kana dhalika al-waqtu waqtan lahu, harayno on waktu mo waɗana ɗum o wonaali waktu muɗum. Wa hadha bayyinun wa billahi tawfiq, ɗum ɗo no ɓangi no laaɓi pos, yo Allah hawrindin. O wi kala dewal waɗanangal yowangal e waktu inna awa ngal dewal ɗo ngal waɗi ko ngal waɗete ko ɓorde ɗo heɓi ɗo. Si tawi ngal no wawi waɗede tonin ton, haray on zamanu ko ngal waɗana ɗon ko sama kala, o ala mana. Ndaare hajju, no waɗa ko honde fuɗɗoto, ko honde hattata. Sa waɗi hajju ngun aɗa ɗum nafata, sa waɗo yeeso ɗum nafata. Suumaye no waɗa ko honde fuɗɗoto, ko honde hattata. Sa tawi ke pasi a horaali suumaye on fewndu mayru, a horo yeeso ɗum kadi aɗa ko sama kala. Ina julde nden kadi ko noon wayi. Mana kala dewal aggangal e hoore waktu, ko e on waktu ɗon ngal gollete. Si tawi no sella gollugol ngal harana e on waktu ɗon, ko fi honno on waktu ɗon happana? Haray ala nafoore. Thumma qala ba'da kalamin tawil. O wowloy ɓaawo haala juutuka, himo juuti foofaango. Walaw kana al-qada'u wajiban ala al-amidi li tarki salat, si tawi no yoɓugol no waɗɗi e hoore tewiɗo acci julde, hatta yakhruja waqtu, ha waktu mayre on feƴƴi, lama aghfala Allahu ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam dhalika. Allah weltinatano ko, Nelaaɗo weltinatano ko fii ɗum ɗon. Wala nasiyahu, ɓe yejjititano ɗum kadi. Wala ta'ammada i'natana bi tarki bayanihi. Ɓe tewatano ko tampingol en fii anngal ɓangingol ɗum. Si tawino hara tewiɗo acci julde haa waktu mayre on feƴƴi, no waɗɗi mo yoɓugol nde, Allah e Nelaaɗo welsindatano ko ɓanginangol en ɗum. Ɓe yejjititano ɗum kadi fes. Ɓe tampintano en anngal ɓangingol ɗum. Tawa ko enen ɗaɓɓitata miijito, kalkila. Allah ɓanginani ɗa awa, julde nden no mo juulaali fewndo mayre, haray no waɗɗi mo yoɓoygol. Man laaɗo ma ken ɗum, awa mo tewike pas juulaali julde nden fewndo waktu mayre, haray no waɗɗi mo yoɓoygol. Kono Nelaaɗo ma kaali ɗum, Allah wi Allah ɗum kadi ka deftere. O wi, "Wa ma kana rabbuka nasiya." Jeyɗo ma on wonaali yejjitowo few. "Wa kullu shari'atin lam ya'ti biha al-Qur'anu wala sunnatu fa hiya batilatun." Kala sharia, kala dewal, kala laawol ngol tawata Al-Qur'ana addaali, sunna la sallallahu alaihi wasallam addaali, haray on sharia ɗon ko meereejo. Wa qad sahha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gonɗi selli en laaɗo ka o maaki, "Man fatathu salatul asri," mo laawike ɗum juulugol julde alansara, tawa kadi ko e hoore tembete, "fa ka annama wutira ahlahu wa malahu, aw ahluhu wa maluhu." Mo tewike julde alansara, faatike ɗum, laawike ɗum, a sikkay ko o perdi, wutira ko borregol, ko bonugol fes. Ahluhu wa malu, a sikkay yimɓe ɓeygure makko nden fof maayi, jawdi makko ndin fof perdi. Ani mo julde alansara laawi, tembete pas. A sikkay hara ɓeygure makko nden muli, jawdi makko ndin perdi lanni fes, o lutti kanko tun. Hakken ko ɗum hulɓini. Hadis on himo selli, no Cheikh Albani makiri non. Fa sahha anna ma fata. Selli wonde ko laawi kon, fala sabila ila idrakihi, laawol alaa fi hettugol ɗum ɗon, hewtagol ɗum. Walaw udrika aw amkana an yudraka, lama fata. Si tawino ɗum hen, ɗum hewtama, hendama, aw no newi ka ɗum hendite, haray laawaki. Kama la tafutu almansiyatu abada. Wano woniri julde yejjitande, nden ɗon laawata ko few, few ndu wonde o anditi nde ko yo juuɗu. Sen farli goɗɗo yeggitino fana rowani. Ma wi'en futuro, mi wi'en geeƴe. Himo wowi juulde geeƴe ka juulirde. Embouteillage nanga mo, o ara hewta ka suudu, tawa geeƴe juulanoma neeɓi. Hoy tun o sikka o juulino. O hirto, o feƴƴa, o waalo. Ara noon, yara noon, yara noon, ɗum o miijito ni, rowani, mi addorno woɓɓe, men embouteillage nangi men. Mi anndi mi juulano ɗen geeƴe ɗon. Hay si ko hikka o annditi. Laawaaki. O juulayno. O wi si tawiino hara nde accaande kadi e hoore temmbete haa waktu mayre on feƴƴi, hinde waawa hettiteede, haray wiyataake nde laawike. Si kala ko waawa hettiteede, haray laawaaki. O wi kono ko ma faata. Halas, intaha. Laawike, laawike. Wa hadha la ishkala fi, o wi ɗum ɗo jirba. Wal ummatu aydan kulluha mujmi'atun ala al qawli wal hukmi. Mofte ɗen fof no fottani, no mooɓondiri fottani e konngol e ñaawoore, bi anna salata, wonde julde, qad fatat, nde feƴƴi, nde laawike, ida kharaja waqtuha, si waktu mayre on feƴƴi. Fa sahha fawtuha, selli laawagol nde, bi ijma'i mutayaqqanin, e mooɓondiral yananangal pellettiwal, fottangol pellettiwol. Walaw amkana qada'uha, so tawino newino yoɓugol nde ɗo julde, wa ta'diyata, e tottugol nde, la kana al qawlu, wonayno konngol, bi annaha, wonde kayre, fatat, nde fatike, nde laawike, kadiban, hara ko fenande, wa batilan, ko meere. Fa thabata yaqinan, tabiti e pellet, annahu, ko haani anndugol kon, la yumkinu qada'u fiha abadan, ne waaki yoɓugol nden ɗon pooma. Wa mimman qala bi qawlina fi hadha, no jeya e wi konngol amen ɗo, Omar ibn al-Khattabi, Omar ibn al-Khattab, wa ibnuhu Abdullah, wa Sa'd ibn Abi Waqqas, wa Salman al-Farisi, wa ibn Mas'udin, ɓeɗo fof ko sahabaɓe. Wal Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakrin, oɗo ko e fuqahaul Madina o jeya. Wa Badil al-Uqayli, oɗo mi andamo. Wa Muhammad ibn Sirin, oɗo ko e kibaru tabi'in. Wa Mutarrif ibn Abdillah, ko oɗo men ko e tabi'in. Wa Umar ibn Abdul Aziz, oɗo ko e tabi tabi'in. Wa ghayruhum, e woɓɓe goo. Goɗɗo no jogi jiwnamɓe ɗum de. Allahu akbar. Ɓe kummaluɓe ɗo fof, Umar ibn Khattab en, Abdullah ibn Umar en, Sa'd ibn Abi Waqqas, Salmanu Farisi, Abdullah ibn Mas'ud. Allahu akbar. Ne aɗen tawta e ɓe nan. Ari ko ka madhabu to mi woni kono. Awa. Qala, o wi'i hombo? Ibn Hazm. Wa ma ja'ala Allahu ta'ala udhran liman khutiba bis salati fi ta'khiriha an waqtiha bi wajhin min al wujuh. Allah waɗanaali nganto ewnaɗo yamira juulugol, o nenni julde nden haa waktu mayre on feƴƴi. Allah waɗanamo nganto e yeeso wo yeeso. Wala fi halatil muta'anati, wona e alhaali tufindiro, wal qitali e piiro warindiro, wal khawfi e kulol, wa shiddatil maradi e sattugol nawnare, wa safari e setoyagal. Yani Allah himo ewni yimɓe, yamiri ɓe ɓe juulu. Hay fewndo tawa kural yalti e serdu naati e serdu. Tawi kafaje no soppindirede, kono hay ɗon ko yo juule. E alhaali no wawɗa, hay ɗon wiyaka ya accu waktu ha o feƴƴa. E fewndo kulol ko hulɓe ko hula o ko hula. Si tawi bombuje no fettude, migije no wirude, no liɓa bombuje, sammina bombu e hoore yimɓe, hay ɗon wi'ama ko yo juule. Fewndo nawnare tawi ko lal ma kan noon kon Imran ibn Husayn, "Salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jambin." Hay kan tigi waali ɗon ko yo juulu. Si ko seteejo wonɗo e hoore laawol ko yo juulu, e hoore avion ko yo juulu, e hoore bateau ko yo juulu, e hoore leggal ko yo juulu, e nder koloyru ko yo juulu, e ka woni o ko yo juulu. Allah addanaali goɗɗo nganto yo accu waktu on ka o fuɗɗi ɗon haa ka o hatti ɗon hara o juulaali e hoore mo anndi o yejjita e hoore tembete. Wa qala Allahu ta'ala, Allah towɗo o wi, "Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumu salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak." Ka gere, si tawi hiɗa wondi e maɓɓe an Nelaaɗo, on darnani julde nden, yo fedde goo ar daroda e maaɗa, ndeya fedde jogoo aalaaji ɗin ayna ayɓe ɓen. Si tawi hay ɗon newnaaka, ya accu haa nde faalɗaa o juula, itti e sikke fewndo ka on tigi tawata ko e hoore ɓuttu, e hoore jang, e hoore mo e dow sago makko, o tewo paso acca ɗo julde inne yo yoɓoy. O wayno. Wa qala, "Fa in khiftum fa rijalan aw rukbana." Si on huli daragol juula, waɗa saffuuji, ta ay ɓen ar ɓe mula on ɗon, ɓe bomba on ɗon, fa rijalan, ko on seppooɓe, juula ɗo, Allahu akbar ɗo, waɗa ruku on hara hewtoyi ka raayi to. Ɓantoyagol tawa hewtoyi T5. Si tawi no sujjo, sujjudu on waɗoyamo Carrefour Marché. Nde a ɓantoyo ɗimmo ɗon hara hewtoyi Cité. No gasa nde gayna juulugol ngol ɗon tawa hewtoyi Bambe to. Fa rijalan aw rukbana, ma hara ɗon waɗɗi. Kono hay ɗon innaka jooni on accu haa tuma hewtoyi ɗon, ma tuma kulol ngol iwi tuma ɗum anni, on tuma ɗon juulu. Haa no jeyaa ko kirɗi. Ko ɓe goyta, "No, miɗo ƴetta ɗo e golle." Awa kono ɓe inni haray juulugol ngol ton, haray ɓe newnayi on tigi juulu ton. Jooni on tigi acca haa on tigi hewtoya, hewta ka suudu, on tuma on tigi juula ɗon non waɗa en gros. Yani jooni kamɓe jon golle ɗen, wonaa kamɓe taguma, wonaa kamɓe arsikete, wonaa kamɓe wurnuma. Hari hiɗa wuuri, hiɗa ñaamude, hiɗa yarde, hiɗa ɓornaade, hiɗa ñawndaade, ado ɓe ƴettugol ma golle. Jooni acca golle Allah ɗen sabu golle maɓɓe ɗen. Ɓay kamɓe ɓe inni ɓe faalaaka golle Allah ɗen waɗe e hakkunde golle maɓɓe ɗen. Wakkilɗaa ɗon, ay ko, ay, ɓay piiji ɗi no satti fewn ɗo, golle Europe ɗo hannde golle wela heɓude. So on ti heɓi ɗo, o wi accitirno kadi o anndaa ko honde heɓoyta. Awa, on no wiyete facture ji aray, ɗum ɗo e ɗum ɗo aray. Allahul musta'an. He, tawa en Allah honto. Alaa nganto de. O wi, "Walam yafsahi Llahu fi ta'khiriha an waqtiha lil maridi al mudnifi." Allah yanñanaali, lam yafsahi Llah, Allah muññanaaki, o yanñanaali fii nennugol julde nden haa waktu mayre on feƴƴa, wonande nawnuɗo al mudnif, nawnuɗo runki kof, mudnif, nawnuɗo lo'i. Bal amara in ajiza ani salati qa'iman, accu kan, Allah yamiri si on tigi ronki juulugol ngol himo dari, annahu yusalli qa'idan, o juulay hara mo jooɗi. Fa in ajiza anil qu'udi, si tawi o ronki kadi hay jooɗagol juula, fa salla, fa ala jambin, yo waalor beccal makko ngal o juula. Wo bit tayammumi, Allah yamiri on tigi tamo o juula, in ajiza anil ma'i, si o ronki heɓugol ndiyan ko salligo, maa ko lootolol ngal. Wa bi ghayri tayammumin, o yamiri mo kadi yo o juulu, hay si o taamaaki, in ajiza anit turabi, si o ronki heɓugol leydi, o ronki heɓugol ndiyan, kono hay ɗon wiyataake jooni a ɓay o salligaaki, o taamaaki, jooni yo accu ɗon juulugol. Fa min ayna ajaza man ajaza ta'ammuda tarkiha hatta yakhruja waqtuha, thumma amarahu an yusalliyaha ba'da al-waqti, wa akhbarahu bi annaha tujzi'uhu. Ko honto daginiri, daginɗo tewagol, tewiiɗo accugol nde julde haa waqtu mayre on yalta, on tigi yamira mo non yo juulu nde ɓaawo waqtu mayre on yalti, o inna mo ɗum ɗon yonata, ɗum ɗon gaynanta. Honto cippi? Kadhalika min ghayri qur'anin wala sunnatin, la sahihatin wala saqimatin, wala qawlin li sahibin wala qiyasin. Ɗum ɗo, o waɗɗo ɗum ɗo, o cippa ɗum ɗo e Alqur'aana, wonaa sunna. Woni ko sunna selluɗo, woni ko sunna mo sellaa, nawnuɗo, saqim. Wala qawlin li sahibin. Wonaa konngol wonduɗo e Nelaaɗo, sahaabaajo, qawlu sahib. Ko noon wiiretee. No wiire noon, wala qawlu li sahaba, aw li sahabiyin, aw li sahibin, no wiire noon. Ɓe wowluɓe ɗum ɓe cippa, wonaa dalil ka Alqur'an, wonaa aya Alqur'an ɓe cippi e mum. Wonaa sunna Nelaaɗo, hay mo sella. Wonaa konngol sahaabaajo hay gooto, wonaa kadi qiyaas selluɗo ɓe tippi e muɗum. Kanko no wiiri noon. Tumma qaala, refti o wi fahin kanko Ibn Hazm, wa amma qawluna an yatuuba man ta'ammada tarka salati, amma konngol ngol men wi'i wonde yo tuubu tewiiɗo accugol julde hara juulaali nde, hatta kharaja waqtu, haa waqtu mayre on yalti, wa yastaghfirullaha, o insinoo ka Allah, wa yukthiru, o ɗuɗɗina, min at-tatawwu'i, e naafilooji ɗin. Fa li qawlillahi ta'ala, ka men cippi ko sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, fa khalafa min ba'dihim khalfun, lontii ɓaawo ɓe moƴƴunooɓe ɗoo, lontotooɓe goo, adaa'u salata, ɓen yeebi julde nden, wattaba'u shahawati, ɓe jokki mbeleeɗe ɗen, fa sawfa yalqawna ghayyan, ɓe no jogori hawroygo e lette sattuɗe, illa man taaba, so wonaa on tuubuɗo, wa amana, o gomɗini, wa amila salihan, o golli golleeji moƴƴi, fa ulaa'ika, ɓen waɗɓe ɗum ɗo, ɓen ɗon yadkhuluna aljannata, ɓe naata e aljanna, wala yudlamuna shay'a, ɓe tooñataake hay huunde ɗuytanegol moƴƴi maa ɓeydanegol bonɗi. Wa li qawlihi ta'ala, e sabu konngol Allah toowɗon kadi ka o wi'i, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ɓe ɓe tawata si ɓe waɗi bone, maa ɓe tooñi hoore maɓɓe, ɓe annditay Allah. Ɗum woni tuubugol yiltoo ka Allah. Ɓe insinanoo bakkatuuji maɓɓe ɗin, ɓe toroo Allah yo Allah yaafo bakkatuuji maɓɓe ɗin. Ko ɗo men cippi haa men inni jooni, yo o tuubu, o insinoo ka Allah yo Allah yaafo bakkatuuji makko ɗin, yo waɗno golleeji moƴƴi, tentini naafugol ka julde. Wa qala Allahu ta'ala, Allah toowɗo on o wi'i kadi aaya goo, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Mo golli ko embere abbere jarra, abbere dharra, ko moƴƴi o yi'ay. Dharra ko ko ɓuri fanɗude. Atome, ani ko geeƴum, guɓum ɓurɗum fanɗude e guɓoy. Haa yahuno porto ɓe inni o, hakke atome yawata, yani hakke ko fanɗi kon wawata hay sendaade. E wi'ani ko ɓuri, ko fanɗi kon ko hay atome hatti. Kono Alqur'an no holli wonde no woodi ko jaasi ɗum. Ɓe yahoyno ɓe tawi, ani, adh-dharra taqbalu al-inshitar. Ɓe tawi kun guɓun ɗon no waawi feccaade. Tawan si feccike haray peccu ngo no ɓuri guɓun ɗa kun feccaaki. Mo golli embere guɓun ɓurkun fanɗude, geeƴun ɓurkun fanɗude. Tawi ko ko boni, ma tawi ko ko moƴƴi, o yi'oyay. O yi'a honɗum, wonaa golle ɗen o yi'ata, ko njoddi golle ɗen. Kun moƴƴere mum, kun on tigi waɗi, himo yawi kun. Boy na ɗum ɗo, min, ɗum ɗo yonaa ko ɗumanne. Allah fii no fanɗi, si ko fii makko waɗira, o salata ko yoɓugol, o yoɓay. Ko noon kadi mo waɗi beru embere kun ɗon, si ko ko boni, o torake Allah yaafo mo, Allah yaafi mo, ɗum kadi o yi'oyay koy, njoddi mum ndin o yi'ay, tawi no hibbi habbi mo ɗon. Wa qala ta'ala, Allah toowɗo ngo wi kadi, wa nada'u al-mawazina al-qista li yawmi al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Wa nada'u, men lelna, men wallina, al-mawazina, peesirɗe, al-qista, nunɗuɗe. Wonaa sifa ko peesooɓe teewu ɗo peesata ko, maa peesooɓe piiji goo, hara hiɓe regili haa hiɓe anndi ɗo ko wonaynoo kilo 5, tawa ko kilo 4. Ɓe jonne kilo 4, konti kilo 5 yoɓa ɗum. No jeyaa e ko ko kambana lettegol, ko addata sattende e leydi. Allah jogito ndiyam mum ɗan hara ɗan saƴali. Heegeji tampina yimɓe ɓen, albala'uji ɗuuɗa, sattendeji ɗuuɗa. Lamɓe dundarankoɓe wurto hoore yimɓe ɓen, no jeeya e ko addata ɗum, bakkatuji buy tentini bonnutugol sariyaje ɗen e kiloji ɗin, ɗuytugol ko peesete ko e ɗuytugol ko etirte ko. Ñaama haqqeji yimɓe. Allah wi men wallina dangal men lelna, men wallina sikeliji peesirɗi nunɗuɗi tawa toñe wo ala, ko beru ko wallinɗa ɗo kon, e moƴƴereji ko beru ɗum peesata. "Fala tuzlamu nafsun shay'an", wonki toñatake hay hunde. Toñe gongol ɗo ko imma ɗuytugol moƴƴereji mum ɗi munne, ma ɓeydugol boneji ɗi on tigi fagganoki agga e hoore makko. Ina ɗum ɗo kadi ɗo ko an jeyi ɗum ɗo. Allah watta ɗum few. O wi, "Wa ajma'atil ummatu", mofte ɗen fof no fottani. "Wa bihi waradatin nususu kulluha", ko e ɗum ɗon kadi ƴi'e ɗen fof dalilji ɗin ari, "ala anna littatawwu'i", wonde naafe ɗen no mari juz'an, e feccere ma ɗum njoddi minal khayri, immorde e moƴƴere. Allahu a'lam bi qadrihi, ko Allah andi embere muɗum. "Walil faridati aydan juz'", farilla on kadi no mari geɓal ma, geɓal ma feccere minal khayri, immorde e moƴƴere. Allahu a'lam bi qadrihi, ko Allah andi embere muɗum. O wi foppu no fottani mofte ɗen. E kadi daliji ɗin ko ɗon ari, wonde naafe no mari geɓal e moƴƴereji, njoddi. Naafe Allah yoɓay, jelu en anda, kanko andi. Wano woni noon farillaji ɗin kadi mo waɗi ɗi, Allah yoɓay. Ɗon kadi ko jelu, ɗon kadi ko Allah andi. Ani hakkunde farilla on e naafilo on, ani ɓurdugol mum ngol, ka njoddi, enen en anda. Ko ye ɗaɓɓira noon waɗugol ɗiɗa e ɗiɗa. Kono noon ko Allah ɓuri yiɗude ɓattorede kon taho, ko fuɗɗorte ko farillaji ɗin. "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wa la yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Idan fala budda daruratan, feere ala, obligatoirement, min an yajtami'a min juz'i at-tatawwu'i idha kathura ma yuwazi juz'a al-faridati wa yazidu alayhi. O wi feere ala, nde hawtata si mooɓindirama pecce naafe ɗen. Si ɗum ɗen pecce naafe ɗuuɗi, waaway fotondirde, yuwazi, no nanondiri, no yaadi, no fota. Waza ko yaarugol ni, ɓeyna khattayni aw khattani mutawaziyani. Raayiwal ngal ɗo, ngal ɗo e ngal ɗo, ɓeyna ko khattani mutawaziyani, la yaltaqiyani. Ko ciifi ɗiɗi feppondirɗi no yaadude, ɗi fottatani. Ɗiɗi bakkondirɗo hiɗi yaadude. Attawazi, ani fotondirgol. Joni ɗe naafilo, joddi mum ndin, pecco e pecco e naafilo kon, si ɗuuɗi, yahay tawa no fotondiri, juz'a al faridati no fotondiri e peccere farilla nde. Wa yazidu alayhi, no ay hara no ɓuri ɗum sa. Wa qad akhbara Allahu ta'ala annahu la yadi'u amala amilin. Allah humpiti en wonde o yeebata, o bonnata golle golluɗo. Si tawi on tigi moƴƴini golle ɗe, wa anna al hasanati yudhibna as sayyi'ati, o humpiti en kadi wonde moƴƴi ɗin, ɗi yoolay bonɗi ɗin. Inna al hasanati yudhibna as sayyi'ati, dhalika dhikra lidh dhakirin. Wonde moƴƴi ɗin yoolay bonɗi ɗin. Joni noon, oɗo tewiɗo pas acci julde, o waɗi bone, o waɗi bakkatu. Honno o bakkatu iwrata? Tuubugol, tuubugol ngo ko anniyagol wattata ɗum aduna. Insinagol, Allah ko mi waɗi ɗo ko yaafolam. E waɗugol no moƴƴereji, hande kadi watta farillaaji ɗin fof, Agga ɗon naafugol ngol, wonde immo jemma naafa. Waɗa as-sunanu rawatib, si juuli fana, ado juulgol fana waɗa ɗon darɗe ɗiɗi. Fana juulama watta darɗe ɗiɗi. Si futuro juulama waɗa darɗe ɗiɗi. Ado geƴe darɗe ɗiɗi, ɓaawo geƴe darɗe ɗiɗi. Sifanno. Fuɗɗa naafe ɗen. E waɗa moƴƴereeji kadi, waɗa sadaka, anni yo, miɗo teyno acci wawtu. Acci mi, Allah no yaññani mi ɗo. Mi sora ɗo saku mar, no mi jonna miskinɓe, no gasa Allah yaaforan mi. Ko mi tewino mi acci on wawtu ɗon, kon sabu ko ɓe miskinɓe ɗo ko ɓe ñaami kon. Ko ɗum woni ma'ana mum ɗuɗɗingol moƴƴereeji ɗin. Kala ka on tigi jolku moƴƴere, o waɗa moƴƴere nden fii yo ɗum ɗon ombanoy mo, walkanoy mo, o ella mo o wanno to tewagol acca julde nden. Sabuna moƴƴiri si ɗuuɗi, ɗi yoolora e bonɗi ɗin. En torki Allah yo Allah ɗuɗɗin moƴƴi men ɗin, haa tawa bonɗi men ɗin alaa ton anndata ko few. Ɗi muta, ɗi yoolo few. Torki Allah yo Allah weltano en, yo Allah yarno en, yo Allah reeno en, yo Allah ayno en, yo Allah waɗu barke e meɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Musidɓe men ɓen ga ɓe weltanike on fota, ɓe jarni on moƴƴa, kono ɓe maapike moƴƴa e ko maapa ko. E ko maaka ɗo. Ɓuye maɓɓe no wiiga kadi, haray ɗum ɗo no jilɓi dey. Karamokoojo on addiri alhaali on fii julde nden ni. Ko jilɓani buy ga, so waawi jonnude ɓe ka ɓe nannga. No laɓa yo. Taban min miɗo tawti mo ɗo ko o wi ko mo tewike pas acci waqtu. Waqtu on fuɗɗike haa o gasi few. Al ikhtiyari wa daruri. Wona nganto o mari few. Maana nganto ngo o faɗɗaaka. Hakkille makko bona. O ɗaanaaki. O yejjita. Goɗɗo daraaki jogii finkaari inni, "Si a juuli, mi warete." O woni ɗon haa o salike juulude few. On waqtu ɗon na yo yoɓu. On ɗon waqtu na yoɓu. Nafata hay so yoɓi. Waɗi fewndo ka Allah faalno yo juul ɗon, ɗon feƴƴi. O juulaani fewndo ka Allah noddi mo yo juul ɗon, kono o juulta kadi yeeso. Yon non heɓɓitagol ɗum ɗon, udda nden yolnde ɗon. Itta on tâche ɗon, e yewti. Ko yo anni yo ɗum ɗo fillata ko ɗum ɗo hannde kadi. O niisi, yo Allah yaafo mo. O heɓɓina naafilooji ɗi. Haray wonaa ko hulɓini non, piiji ɗi fof no waawi heɓɓitaade. Fanni neɗɗo maayaali, mo waawi walkugol koy, mo waawi moƴƴintingol, yo heyɗintinno, yo ndaaru programme ji makko ɗin, est-ce que no o woniri nii? Himo yiɗi yo mayde taw mo e hoore ɗum. Ko ɗum karamokoojo goɗɗo goo, kanko e goreejo makko ɓe waddi, tawi goreejo makko on tigi yette soyaagal ngal no ɗuuɗi e muɗum haa feƴƴiti. O ari o waaji mo, inni, "Accu, a tertanam waɗi fen ɗo taw, fen ɗo ko mi suka taw." Tawi mo jokki piiji bonɗi haa feƴƴiti. On ɗimoojo makko, karamoko makko, o inni, "Ene, acci mi lanndo ma goɗɗo. Laaɓanaa mi. Hiɗa yiɗi yo mayde ar tawe ka wonɗaa ɗo ni, ni, ni. E o alhaali ma ɗo mayde nden ara ƴette ɗo." Mo inni, "Subhanallah, yo Allah dandan ɗum. Tawi lan lan ɗo an kadi. Tono lan Allah nde mayde no ar har nani mi wayi." O inni, "Ene, mi lanndo ma. An e mayde nde ɗon haldi ko honde nde arante?" Oya o piiti, o fesi, o fesi, o jogii ko e were, o fesi, o inni, "Wallan jeejande lan Allah. Mi ɗum ɗo mi watta hannde kadi. Mi annda, mi annda honde nde arata." Allah waɗi ɗum ɗon sabu o feewi. Dan yo on tigi ndaaro fewndo ɗo, programme no woni e woniri noon fewndo ɗo. Par rapport tentini nde julde. Alaa ko goɗɗo waɗanta Allah, ko welata Allah. Ɓaawo o naati ka l'islam, hewti so juuɓi. E kadi ko ɗum ɗon attete darteede e golle makko ɗen fof yawmal qiyama. So o fijiri ɗum ɗo, o fijiri hoore manan kum makko konngol. Torki Allah yo Allah tabintin en e julde nde. Hara en yejjitaali, ɓe geli, o suka, ɓe karamoko meɗen, Cheikh Aboubacry Ndiare Diallo, e fure on artirte ka kiikiiɗe ɗo. No tanƴina ko telen 1 heure du matin, fure on kañum hewta. Ɗowtuɓe fure on ɓen, woɓɓe ɓe hewtay telen 22 heures. Wona vol gooto ɓe woni arde, heɓike nayo wonɓe arde, jokkuɓe fure on. No e maɓɓe arabuujo, wonnoɗo e formude sukaaɓe ɓen ton, karamokoojo maɓɓe, o wi'i ɗum ɗo, o yaha haa o hewtoya ka oɗo wattinteeɗo. Haray ko janngo halda si tawi fana on juulaama, kisooso. Ko ɗon fure on juulete, wattine kadi ka berɗe ɗon. Tawa mo wi'ugol naɓugol Faysal, ma naɓugol ka Turki en ɓen to, haray déplacugol yimɓe ɓen yaha ara, en anndi laawi men ɗi ga kono ɗi wayi, haray sonja no woodi. Ndaarangol yimɓe ɓen neweende nden, haray ɓen yo waɗe ka maɓɓe ɗon. Haray kala mo tawata ko ɓuri ɗum ñoƴƴa ɗum, haray en ton, inchallah. Jazakumullah khair. Bismillah. Woɓɓe lanndi ɗo, wo si tawi feetɗo no rona. Ii. Feetɗo no rona, feetɗo no rone. Si tawi faatiiɗo on, o feetuɗo, no gasa mo ronde, maanaa neɗɗo maaya acca ɓiɗɗo feetuɗo, o ronay. Kono jawdi makko ndin ko yo dan ɗum ndi maranen mo ɗa. Si Allah ndikkinoyii mo, inne hino jawdi ma ndin ben ma faatino, ko noon tumati hari a hay watta ko lince. E hino. Si woni o ndikkaali haa o maayi, gasayɓe mo ronde ɓen kadi ɓe rona ndin jawdi. E maanaa feetuɗo ronay, ronete kadi. Si tawi sabuuji ndondi ɗin no timmi. Naam. Ko woɓɓe ari, tawi woɓɓe no juula, ma tawi goɗɗo no juula. Ɓe ari tun, ɓe habbiri ɓaawo makko. Tawi noon goɗɗo no jooɗii to, nandi, maanaa haray almaami juuldino e groupe mum on. Hada ko itrooɓe ɓaawo ɓen. Goɗɗo no jooɗii, o wi'i, "Ha, o mo wonɗon e juulde ɓaawo mum ko feetuɗo nii goy." Si tawii tabotee wonde ko feetuɗo, ko ɓe taƴi juulde maɓɓe nden. Sellataa feetuɗo, aslan feetuɗo juulde fawaaki ɗum. So o juuli sellataa, si o alaa niyya, o alaa qasdu. Ɓay no juulde makko no sellataa, sellataa juulgol ɓaawo makko. Ɗum haray ko bee ɓe taƴi juulde maɓɓe nden. Imma, maa ɗum ɓe ndaara goɗɗo goo, ɓe waɗa mo ɗon kisa almaami, ɓe rekila, ɓe yaara ɓaawo, aɗa goɗɗo e maɓɓe ɗon almaami on kontina ɓe juulde maɓɓe nden, maa mo ɓe hoore mum no feere. Na? No ɗon ɓe annda, ko si ɓe felliti, ko min si ɓe felliti, yo ɓe ndaaro. Si tawi ɓe yahoyi, ɓe tawoyi o tigi on ko feetuɗo, ɗum yo ɓe ndaaro no ɓe sortora juuɗe makko. Si tawi no gasa oɗa o annda, tawoyi hay huunde, maande feetere yaltaali e julde makko nden fes, ɓe jokka mo ɗon haa ɓe gayna. E woɓɓe inni o hadis wiiɗo on wo darngal daroyto e hoore yimɓe goo haray ɓe wuuri. Est-ce que hadis on no selli? Si o selli, ko on no heɓindirten on ɗon? E Alqur'aana ko wi'i kon, "Kullu nafsin dha'iqatul mawti, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." Hadis on no selli. Ɗano maaki ko ɓuri bonde e yimɓe ɓen ko ɓe darngal daroto e hoore mum ɓen. Kono maana darngal ngal na yo daro acca hiɓe wuuri. Ko faanda darngal ngal daragol ɗo ko guutufal wuttegol ngol, an nafkha, nafkhatu sa'qi. Asrafil wuttay alaadu ndun, nde himo wutta alaadu ndun fii yo fow maayu. Nde o sifani ken, tawoy woɓɓe goo hino moƴƴinde fii tuppal muuɗum, nayi mun ɗin kadi yara. Woɓɓe no aawude leɗɗe, woɓɓe no njulaade, activité ji ɗi mo ɓe no jokki. Ko ɗon wiyata fuu, fuu mo ɓe ka wonno ɗon ko ɗon maayata. Bi maana ko ɗum ɗo woni darngal ngal darike e hoore on tigi. Wonaa yo darngal ngal daro tawa on tigi kañum no wuuri. Awa inne, awa darngal ngal darike de, ɓee to kañum ɓe immitike. Awa hiɓe fii darngal ngal ɓe ga kay, ɓe na dow ɓe maayaali taw. Na ɗum de woni ko faandaa. Kono ta Allah tawnu en ɗum. Laɗo maaki ko ɓuri bonde e yimɓe ɓen ko ɓe darngal darotoo, e maana sakkitooɓe mayde ɓen. Ɓe tawata ko guutu, ko wuttaango Asrafil ngol warata. Ɓee ɗo ɓuri bonde e yimɓe ɓen. Ko ɗum ndaare aduna o. No woni e yaarirde non, ko non ɓuri wonde bonirde. Ñande o sinda hanki. Telen ka moƴƴugol, telen ka diina, telen ka jikkuuji, telen ɗin piiji fof. Ko ɓaawo, no yaarɗaa ɓaawo, ko non ɓuri moƴƴirde. No yaarɗaa yeeso, ko non ɓuri bonirde. Ñande o, banu Adama ɗaɓɓitay boneeji e yeddugol Allah façonji ko hari anndaaka haa hannde. Allahul musta'an. Na? E wano jooni, ka darande ka darsu men ɗo, wonde heno kamba ɗo fii tewagol acca waktu on, julde nde, waktu mayre on fuɗɗo haa yaltoya, hara juulaali. Jooni mo no voyage jooni wano ɗi machine jooni wano ka train je, ka avion je, e auto je goo, ma e bus je goo, nokkeeli goo hakkunde ca'e e ca'e. Hay ka leyɗe julɓe goo, ɓe goo, sofere goo jaɓata daraade. Itte sikke tawata e leyɗe ɓe tawata ɓe jogiiɓe ɗi machine ji alaa programme fii juulugol kamɓe. Hono on tigi watta? On tigi juulay. Ka avion, a juulay. Ka bateau, a juulay. Ka train, a juulay. Ka bus, a tawi ngal darata ko few. Ɗo yon hewto haray waktu on feƴƴi few. Juulu ɗon. Fattaqullaha mastata'tum. Hule Allah fodde taaga. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Allah fawa wonki sina ko mari feere. No maaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on huunde, waɗe ɓeɗe ko marɗon feere ko. So on tigi no anndi o hewtoya hara waktu on no lutti seeɗa, yo accu haa o hewtoya toon o juula. Woni ka ka avion, woni ka ka train, woni ka bateau, woni ko ka car, woni no woniri on. So tawi o tawi pellet, ɗo yo ɓe hewtoy. Ɓay jooni Allah no waɗi, machine ji no humpitay on tigi ko honde hewtoyta, haray ko leer hombo woni toon, est-ce que haray waktu on feƴƴi ma feƴƴi, alaa ɗa anndi. Sa tawi pellet, ɗo ya hewti ɗum haray waktu on feƴƴi, juulu ɗon. Naam. Docteur, ko ɗum goɗɗo lanndi jooni, jooni, jooni. Awa. Shukran. Naam. Ɓe wi, sonnaajo, waktu naata, tawa mo laaɓi fewndo ɗon. O ronka juulde ka fuɗɗoode waktu ɗon, yahoya ɗon seeɗa tun, ƴiiƴan heɓa mo. Hara ko honɗun nde ñaawoore on ɗon, ko honɗun ñaawoore makko, fuy fawaaki mo, ko ɗum woni ko selli ko, fuy fawaaki mo. E piide misal, enen ɗo innen fana, wiyen 13h20, haray fana naati. Wona haa 14h, sonnaajo on juulaali. Imo e jiƴƴude fii defugol, imo fitta ɗa, imo ɗumanno ɗa, haa 14h, haa 15h, o juulaali. Ka o wiyano yo juul ɗon tun, on ndaara o tawa, o, ƴiiƴan ariino. Ko honno woni ñaawoore o waktu? Karamokooɓe goo no inni o, tuma o laaɓoy wo o yoɓay mo. Ko waɗi feƴƴi e nder waktu ka tawata himo wawnoo juulude. Law hari no tawti ngol konngol ɗon, ɓay ko welsindaare makko haɗi o juula haa nganto heɓi mo. Kono mi yurnitoyke, mi ndaaroy konnguɗi, konngol wiiɓe o, himo newnanaa. Himo newnanaa nennugol waktu on haa o juuloya ka lannoode makko. Himo newnanaa. Jooni ko waɗi ɗo ko, ko newnanaa o waɗi. Fii on no o lettirte. Bi maanaa juulugol waktu on fewndo ka o naati ɗon tun, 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 tun. Ko ɓural ko na farilla. On non waktu haray o juulataa mo, o yaafaama mo. Oɗo wi o gorko o faato. Tawa no fawinomo noon, jonnugol mbuuɗi happaani. Ɗi mbuuɗi ɗum duwa jonnude ko fii développugol ka saare maɓɓe. Imma howgol, waɗugol hoggo, janɗe, on no wayaaji, ma asugol koloyru to, ma darnugol lekkol, ma waɗugol juulirde, ma waɗugol labtaane, ma almuhim, ko fii yanganagol saare maɓɓe nden, hoɗo maɓɓe ngon, développugol hoɗo maɓɓe ngon. Ɓe maana, kamɓe ressortissant ɓe ɓen, hiɓe happi, masalan, lewru kala, mo be, masalan, mo be waɗa 1 million. Misal noon jooni kanko, wano 3 mois feƴƴi o yoɓaali. E kon ko o haaldanoo ƴetta engagement, o maayano. Jooni haray ko honno nden ñamaande ɗon, maana konti jooni ko engagement, parce que o ñawlaaki, o yaha o ƴetti mbuuɗi juuɗe goɗɗo. Kono hemo ƴetti engagement wonde o waɗay ɗum ɗo. Haray ko honno nden ñaawoore ɗon? Nden ñaawoore ɗon, ndaaroto e jawdi ko acci kon. Ronayɓe ɓen, si ɓe newni yo ɗum itte e nder jawdi mayɗo on, on engagement ɗon o hunne no moƴƴi ko kamɓe desidata. Si ɓe inni o ko engagement non, o ñawlaaki goɗɗo, o wiino o waɗay ko fodugol, o fodu waɗugol ko moƴƴi. Mayde nden ƴettii mo ɗo e hunnude ɗum, ɗo, alhamdulillahi, huunde fawaaki. Jawdi ndin ko menen jeyi jooni. Fawaaki. O ƴantotaake ɗum kadi yawmal qiyama. Nanda e ñamaande jawdi ndi o ƴettoyi e juuɗe goɗɗo. Faami ɗo? Ko engagement o ƴetti. O ñawlaaki. Ko waɗugol ko moƴƴi o faala. So tawi Allah newni, awa, si Allah newnaali, na huunde o nanngitirtaake.